السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندرابي سهلابي كو سلمند جوراد يافناد ويد الحمد لله رب العالمين انغرتي كدي لبتند ونند كونانا انا لاجي en keɓi nanallaji kewɗi wadde min gara mi laɓɓina noon ko nana ko ko kalanmi ko ɓuri nannade e ko haalnoɓe ko kalno ko e heɓe mbi dental diine uddi dental diine uddani hande nga ɓuri wawde yahde dental diine uddani hande ngal ɓuri uddidde no wiyeno ni ko noonnoon wiya wonde dental diine mi habrino dental ngal kala ko mbaɗanmi mi haalata ko adin yontata mbimi on le 30 min wi 0 minute 0 seconde eɗen lawde dental diine ngal haala ɓaccer hoko saabi ɗum saabi ɗum ko dental diine gila 16 4 mois 2016 uddita haala ko woota ko gaare ballen gaare jingen eɗen gandi dental diine e waɗi nafoore ne nafi rendo ngo so tawi goonga haalama dental diine ene jogoni rendo ngo ko nafi ngo amin gandi dental diine ene suumi toon joom dente en heewɓe aranoɓe nawa dente men goɗɗe ɗe nde wonno ko en dendi galleji ɗi kala galle ko galle meɗen kala golle ko golle meɗen ɗum saabi waɗana waɗani wiya kala naɗɗo hen so naati yoodeeƴ accira golloɓe golla kala gonɗo hen wona ko gollanteɗo so waɗama gasi sa welama nawa sa welanawna goɗɗo haɗaka ɗum so waɗirako ha naftore wona ha mofte gandal so addama addirako ha andina mo andama nafa nafta ɗum rendo on saaha noon nde ngal lawƴande waɗi toon haalande wootere mbimi kala jiɗɗo artude e maggal yo wat 00 221 77 906 14 81 waɗa yaya waɗali ma yiyam wasabamo ara haala ko jiɗɗo nattude e galle he o haalane sarɗiyeji so ɗi mbelimo o natta ɗi mbelanimo o accitama wonɓe hen ɓe gona hen alhamdulillahi noon woodiɓe allah soggi garti natti aɓe jaara e temedere e nogas pawɗo ɓe garti hande noon eɗen jaara e lewru he balɗe jeenayyi lewru sappo ɓuuru hitande ɗiɗi e nogas tati jaatel hande oɗo ñalawma aɓe jaara artuɓeɓe ko temedere e nogas pawɗi ɗeno kala binoɗo dental diine uddi uddani kono noon le premier en gollani le 2 en gollani le 3 ñande hen jamma mbinomi hangal heɓa capanɗe jeegom e jeegom wona inde allah darima ɓamren inde allahu ñagoɗema ballal
ñaago dem mo sembe e kattande ha o jogonen gallo o eɗen gandi gallo ko deenaɗo ko renima ko e gandani gallo o ko deeniɗo ko deenaɗo gallo o ko deeniɗo ko deenaɗo kala garɗo hen ene andi ene faami ko woni toon jaddi noon ɓe heɓi ko ñaaɗɗo o ñaaɗani koye tan ko yo dañ jaam gaccommo o deeƴa o wawa gollade saabu golle jaadata e gueɗe kewɗe sen fini setteere subaka eɗen nanga kabaruji yettoma yetto goɗɗo so nangaka yettatako on en gayni eɗen nangoya kabaruji radio fulɓe radio piindi eɗen oɗo jiɗo e nder weeye he koko nangita radio ngo fatta on ha garon nange ha feewa so nangama ha feewi yettoma nanna e portable ma ñifa connexion ma radio ngo ene woodi ɗum ko yetti kono ene woodi ɗum ko yettaki kono ojo nangiteɗo o so nangitama gasi ara ko ha e nder poos ma jeeha golloɗa ha jippoɗa kuɓɓa connexion ma nanna ojo o ñifa connexion ma keɗɗa radio ngo fattama ha gara kono ojo mo mbaɗanɗa o ene fatma ha gara guddita keɗoɗamo a famani duttamo ko ballal min jaaha min nanga min nangito radio France mo pulaaro eɓer fulde min nangito ha laaɓa ceer ɓe gadda noon min nangito ha laaɓa gadda noon yettoma mbaɗa e nokku ma olel piindi min nangito yetto on aɓe gayna yetto on jol jole joli hoto joli nder weeyo joli min jahato weeyoto min guitta ɗum toon jippito watte ojo yettito on nannone portable moɗon oɗon keɗo ñifon connexion moɗon wona ballal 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 fewne ha fewne laaɓi ceer ala cuuƴali no waytol ni no warta gabol ngal min jaaha min nangano on olel piiɗi ene timma eɗon keɓa wona ha ɓo ala ko gasa eɗon keɓa ɗon ɗon en direct mbardema o ballal ɗum wonira noon gasira noon min nanga kadi bandaji goɗɗi taw ko kunton kunte kunte garduno en kunte kunte ndendine watte ojo goto yettoma jon bandaji fotte bandaji sappo watte lefol gotol yettoma yettoma aɗa heeɗi kalamgokalamgokogon kalma keɗɗo kalama laaɓa ceer ko wonande haaloɓeɓe jaabotoɓe ɗo ineer yona mi nanga oya portable nangana on radio fulɓe oya portable nangano radio piindi ene yaadi ene yetto on ɓenni kono ɗo woni ɓenni ɗo tawa ɓenni kono ɓennanɗo maɗo ene nder poos ma itta portable ma kuɓɓa connexion ma nanna ojo ma keɗoɗa kennoya kadi goɗɗo keɗoɗa kennoya goɗɗo ballal ballal ɗon timma ƴehen piindi journaliste ngara
wari no bayran don dum ha gasa o jomum laptuda cerya ton mi ndoko lien o pion jewuyu na ballal emission no woruno cibi jam jam emission no woruno mi rewindo dum ha timma o jo goto yettol o jaranto o jo goto emission no woruno fodde ma won eru didi timmudi e pawudi watte o jo goto wade ha hoyta yetto on on kedo nifa kon shomo on kedo piden patiren ko emission no woruno tagge ha feewa wade leful gotol yetto on nifa kon shomo on hedad ballal ballal e gede godde nangeteede do ngani dum yettoon yaha jamma tele hubba e wala journal min nangana journal o min nato lion min nangitano on ko wonto on ko haalaaba cer yettoon kerdon radio RTS2 journal anton plar fakta farata hangar min jaha min nangito ha laba cer min gaddano tabla saren den ko yimbe ne menni nanga ko nangata ko ha laba cer journal gaddano tabla saren cer gare o bayen e cer odo wiro cerno Habibu Jayen kanko e cerno Sarto Banyen beedo ngara kadi jinga golla de ko be nangiti ko be dokko on hen ko be nangiti ko be dokko on hen yon kedo naftordo rabal ballal mangal e jewte islami yan koje majjunode min jido ha min yite dum min peunude ha laata cer artay mon kerdon kerdon serembe kerdon jimde kerdon kolli ala ko hertake demtal diine e ko defar ma an net nafo naftato do kono ala ko min nanani hen ala ko min jiyani hen ala ko halaka amen ko la min de amin deji amin gandi haloɓe ko kalata ko amin keedi amin jiya amin nana ɗamɗamin nen jokki golle mumen o golle ummini min ngala haala minen mine min ngala haala golle min jogui somin pini golle dawrate setteur ha min eɓe golloɗo ndaara ko golle ɗe jiya toon wona golle kaaldeten e ɗemgal ala ko golle jiyaɗe ala ala dabbune ala ceedu ala ñalɗi ala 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 hay so min cellani on jiyamin hay so min cellani amin ngara min gadda o ganda min kaccitima o ganda min guttima o ganda min kirtima o ganda min celli o ganda min cellira ene yoɗonno goto kala e mon dingana min taw min kalani ko so min kaali min gaybine ɓey ko haalis jiyto ɓeeɗo ko nangam ɓe ko an so tawi a dani haalis kuura o a jeeya ɗum mi jeeya wifi a jeeya mi jeeya condition a jeeya mi jeeya ɓandam ndu ko ñaworu ko selloru a majjani ndu kono ñaamoru kono yaroru ene yoɗanno goto kala ƴetta kala mum nelda woltoro gollal ma tawa ala haala ala noon haala gadde mbaɗe gadde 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 ha nattumaaru wi gadde ɗum saabi noon
dental dina lawja wadama rojande kewde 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 peje kewde kewde odon dar dental dina un wonno wiya yahata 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 alla nawi gal gal heewi tep eden dar dimma udita heewi eden dar turwa udita heewi eden dar kat udita heewi eden dar 5 udita heewi eden dar 6 udita heewi eden dar eden jaar non eden ngare balle ngare jingi ngare balle ene way elle ko halte ko nana ko jabaka eden bitta ha Allah hokki ko jirdo ngare fere wonde ngal 4 ngal 5 ngal 6 yetta momta lomtina natina e der 1 e 2 e 3 wori non ngare balle ngare jingi ngare balle andaye eden bitta kadi ha yide ko goddum ngal 1 ngal 2 ngal 3 ngal 4 ngal 5 ngal 6 watta kadi galle goto don kadi hawnori ala mo jiyata ala jiyomo ngona e maggal ala mo jiyata ala jiyomo ala mo kalde ala kaldo ma haata mbawon dejje taw on samen nanano nan laaj be mbi kaari du kam lesto ko debbo jena gaari no dem o ko ko jena na tan ngatti mi don ala bawdo haldu hay goddo goddo ayeta ne so kalde mudum njaaden ha kebde ujunere temedde jeegom pawdo seeda makko temedde jidi ngare jingge ngare balle ronka kadi dum kadi fusa ujida gade dini ongal ngal ne mbiden kala garo yu addu natirgelum nanne be hen ngari jamma punti en enen en je funtede e je funtede punti en be biya be na jango ha nyalam hando gido korko suwa arde ha ko ari dem bi walmi teya o den nagal taf sagu ari nangam nangam min jaha chaali cierno madina meden abe bada abe nanga abe ngayina e ton on jidum min jaha chaali cierno amin kawlax abe chaali cierno abe nangi abe nanga abe film nanne youtube mi eta liam nel don liam yon jeb hadamon gaynude yebde abe timmir chaali cierno oron keba video oron keba ojo ojo goto watte wadde video goto yetto on ko jallu kalde al wadde video goto wadde ojo goto yetto on ne labi cer gila go korka ha ko kamay en mabbe hajju makka yonti non hako yonti e mojjereji ton adduye fewne kebon balla al wana wasu bana cer habus jallo to wonto omo dangina omo gayna e yetto on o jogot ko wada fodde leppi leppi bandaj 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 il faut rendine wadde leful goto yettoma gele go korka ha ko may cierno musa mbay ko non cierno bakar job ko non eden dindi e dawda allah eden dindi eden kedo deftere allah e der tuudi meden eden deji en kabal en dugani koni woni golle galle de tal dine joni nani hen nanallaaji wonde dental dine uddi yaba gandu uddi uddani uddata ko wonno ko dental dine wiya
diine ala ba udine hay goto na alla alla wete diine o jogi tingal alla jogi dinal diine kalna udditan wada sembe goddo burdo on kalna na wayla elji alla ada sembe goddo burdo o sembe gongo be to yimbe kewani kono ko arante hen ko hanabe nokkuji goddo ne heewi en keweni mendi wana keweni kewen jawden en adde ko naftude rennogo sen pini baden yetto galle o arnobe be bawo dandi ko gareni nawa kedo yo nawa kennuya sabade ngandi hewbe galaga kono ko woni ga ko kedum do ko goddi ko dum fini en balondiri en jingondiri en dewondiri nojinama arde labbitinde wiinobe dental diine uddi yabe gandu hande gal buri wodde hande gal buri wodde uddani hande gal jokki ha joni a jidu natude magalo bismillah ala debbo ala gorko ala suka ala mawdo watan 00 221 77 906 81 ma yaya li ya wasabo gara kala ko nanni ko famni min kala mako nanta ko pamata nana jaba nata a hugul holli gantu njaha golle jokka njaba nata a jaban njaha golle jokka a jaban ananan jabbe nandube ngona hen o ko musiddo mon gide mon sabu Allah yaya li ko Senegal alhamdulillah bil alamin on jaram on wiina ga uddingal gandon dental diina uddani gandon dental diina uddani wassalam.